Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e addude windande janganonde watte ɗiɗo bindi ha mbawa ɗum famde no moƴƴi. Mi wino on masɗe pularɗe koɗɗe joyi tan ɗe kaaɗi kañum ɗi pecci ɗiɗi. ɗum ɗa raɓɓi ɗum ɗa fooɗi mbaɗen ni. ɗum ɗo woni a gooto fooɗani. sa yiɗi fodde mbaɗa ɗiɗi mbiya a. ɗum ɗo wiyete ko i. sa yiɗi fodde mbaɗa ɗiɗi mbiya i. ɗum ɗo wiyete ko e. sa yiɗi fodde mbaɗa ɗiɗi mbiya e. ɗum ɗo wiyete ko o. sa yiɗi fodde ɓeyda ɗiɗi mbiya o. ɗum ɗo ko u wiyete. sa yiɗi fodde mbaɗa ɗiɗi wona fooɗi. ko jangete e masɗe pular e hewde ɗo haaɗi. ɗum tan jangata mbawa ɗum certa e nde ɗo majjere. a faami ɗo tan mbawata certa e nde ɗo majjere. hankadi noon ngara mbaɗani sa namdama alkule beeteɗe ñonde ɗe ñonde mbiya koɗe nayi mbiya ko na ay nanani. gongal ngal wiyete ko ma adi ma adoto ay manani. so ma ari ndewana hen na ay ndewana hen ña ña ndewana hen ŋa gasi. ko ɗeɗo alkule nayi sa namdoyama no wiyete ko wiyete ñonde e nder jangde pular mbiya koɗe nayi. sa yama ya haalde tawa tampintama. woni ɗo ɗon ko ma nani ɗeɗo nayi goodi ko ma e na e ña e ŋa. on saha jippoɗa sa namdama ko wiyete mba e nda e ja e nga mbiya ɗen ko ñondi ɗinaɗe. ay ko ma o ari ay ma o kanko adda ɗon o sawnidiri e ba. ɗum saabi wiya mba ko alkulal ñondiɗinagal ngaraɗo. ay ɗone ko na o gadduɗa ha gaynuɗa mbaɗɗa hen da mbawɗa wiide da ngalne ko alkulal ñondiɗinagal. ay kadi na o arti mbaɗɗa hen kadi mbaɗɗa hen ja ay wonti ja. ɗone kadi garɗa ɗo gadduɗa na o gadduɗa ga ay woni ga gasi. wadde a faami alkule ñonde ko nayi alkule ñondiɗinaɗe ko nayi. laaɓɗe ɗe daɓɓe ɗe ko joyi. laaɓɗe durtuɗe ɗe ko joyi. dow to ko masɗe. a hollama noon nayi ɗe gandirta ko wiyete ñonde e ko wiyete ñondiɗinaɗe. ngara kadi jippoɗa gadda noon ɗe ganduɗa gona ñonde gona ñondiɗinaɗe. ngala ko ba ay banan ɗon e ɓa ɓanani. ay e ca canani. e da ay danani. e ɗa ay ɗanani. famide e fa fanani. ay e ga ganani. ay e ha hanan ɗon. e ha ja janani. ayde e ja e ka kanani. ay e la
ay laanani, e pa ay paanani, e ra raanani, e sa ay saanani, e ta ay taanani, wa ay waanani. Joni noon taw jiɗɗen ko yooɗa, ƴetten ɗeɗo jippinen ɗeɗo ngabbo ni seeɗa yooɗa. Mbaɗo ni janngowo mbawa yiide bindi ha laaɓa, hade ma wiide laaɓani ganna kam nani. Ay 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 kasi wadde ba ɓa ɗo woni ba mbaɗen ni, ɗo woni ba ɓa ca da ɗa fa ga ha. ɗeɗo wona ñonde, wona ñondiɗinaɗe. ɓeyda mbiya ja e ka e la e pa e ra e sa e ta e wa. Ngara jokka bindi ɗi mbaɗani, jokka bindi jippina alluwal ngal. Ayi a ari ha e wa ko hedditi e gadda ya ay yanani, ngara ha ɗo gadda ƴa gasi heddo koƴo mbowal. Koƴo mbowal noon nanɗon on ji koƴo mbowal nanɗon ngal ɗon mbaɗo ngal ni hangal ɓura labtude. on ji ngal ɗon koƴo mbowal. hankadi noon alkule mon nanɗon hankadi ina wayno on gayni alluwal pulaar ngal fof. on kollama laaɓɗe ɗe, so mbiyama laaɓɗe ɗe poti garon limon. ay ɗo a fooɗani, ɗo ko a fooɗi mbiya goo. a andi poɗɗo e fooɗani, ɗiɗi nani ko i e i. a andi mo fooɗani, a andi poɗɗo. ɗo rewi hen tati e e a andi mo fooɗani e poɗɗo. ɗo ko o, a andi o fooɗani, o ko poɗɗo. ɗo ngara ganda u mo fooɗani e u poɗɗo. ko ɗo masɗe pular jangeteɗe kaaɗi. ɗo so ɗiggi a sirti e majjere nde ɗon. ngara noon ɗo ngal ɗo ko ma ko ñondal, ɗo ko na ko ñondal, ɗo ko ña ko ñondal, ɗo ko ŋa ko ñondal. koɗe nayi. ngarana ɗo ko mba ko alkulal ñondiɗinangal. nda ko alkulal ñondiɗinangal. ɗo ko nja ko alkulal ñondiɗinangal. ɗo ko nga alkulal ñondiɗinangal. wadde a faami ko ma e ba ndendata ne mbiye mba. wadde a faami ko na e da ndendata mbiye nda. wadde a faami ko na e ja ndendata mbiye nja. wadde a faami ko na e ga ndendata wiye nga. ɗeɗo noon paama ɗeɗo tan woni ñonde e ñondiɗinaɗe. ko heddi ko fof wiyete ko alkule muume ɗe gona ñonde, ɗe gona ñondiɗinaɗe, ɗe gona laaɓɗe. wadde limaɗe ko ba e ɓa e ca e da e ɗa
e fa e ga e ha ayde ngara ɗo ko ja ɗo ko ka ɗo ko la ɗo ko pa ɗo ko ra ɗo ko sa ɗo ko ta ɗo ko wa ɗo ko ya ɗo ko ƴa koƴombowal gasi ɓenon gaddata ko alkula gongal ene wiye qa ɗo mbaɗa ni ha ɗo ɓe gadda alkulal ɓagal ɓe lomtin ɗum alkulal koƴombowal an noon ka janngowo janngu tan mbawa alluwal ngal ɗo tongi ko jangete e puya ko e hewde ko ɗo haaɗi ɗum janggata mbawa ceerta e majjere nde alluwal mon nan ɗon ƴetton janngon mbason heñade e heppude oɗon binda oɗon janga son mbawi ngal alluwal gonga e gonga kala ko winda on jangani ko ɗeɗo alkule gon ɗiggani ko jangete e hewde ɗo itta ko winjete e hewde ko ɗo itta wadde ko ɗo jangata ittanma ha itta ko ɗo hoto yaw ɗum ɗo woni sirru jangde hadde so gati henga noon koleɗa no masirte taw a tampata jara jam so limto ngo ɗiggi hijjo ngo ɗiggi tara ngo weeɓat kono so limto ɗiggani hijjo ɗiggani tara ma saɗat ko jangata ko wona pular jangata aɗa wawi pular jangata ko holno windirte jangata ko holno jangirte gasi ɗo tongiɗa ngal ɗo alluwal noon jinmi mbawa ngal holko wiyete woni wawde ngal kala alkulal ngal mbiɗa e windu bindagal tawa timtaki hen kala alkulal ngal mbiɗa ya windu tawa windal ngal tawa a timtaki alluwal he alluwal ngal jangata noon ha mbawa ɗum ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañito ɗon jangon ɗigga an noon jiɗɗo jeeyede heno ayi jeeyede hen wadde mbaɗata tan ko 00 221 77 906 14 81 ngara min kalama serɗiji amen adi belma naata jangga ayiɗa joɗɗa ni foti gusten bindi ɗe ayi gusten bindi ni gusten bindi ayi hamdu wona ɓeyden bindi ɓeyden bindi ɓeyden bindi eyi ɗo moƴƴi sen gari hankadi en gandi ɗo mbaɗen ɗo numéro o ɗo wonon jiɓɓe nadde ɓe 00 221 77 906 14 81 gasi ɗum tan mbatta keɓa mbaɗa ni usta bindi ɗi seeɗa ni gussa ɗum gasi ngara mbaɗa yaya e ngolɗo bindol yaya ani mbaɗa li oɗo li gasi ngara kala indema e yettodema ka jiɗɗo janngude ngara janga ayiɗa an andi gaddora noon temedde ma 4 sa jiɗɗo janngude gonga e ma nayi temedde gaddata ɗum jobdima kala lewru joɓata e jaranma ngara bindoɗa nanna ɗum e kees jangde ko wiyata on jarama jokke e golle nannaki famnaki gacca hajuji amin ballo kay balla min min balli ɗon alluwa mon nan ɗon ƴette binde jangge jiɗɗo wadde hen yo rewɗo waɗa hen kala mbawɗa wonde so Facebook gonɗa waɗa hen ballal ma so gonɗa ko YouTube waɗa hen ballal ma kala ɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen aɗa faama hen waɗa hen alarba ma annene jingana jangde nde kono aɗa jangguini hen aɗa deƴƴi deeƴi yoɗani fewani holko yuuɗi feewi sa o ciftoɗa ceerno ma o itta mbiya ceerno da alarba amin belti noon amin janga amin paama yo ɗum nandi famni ƴette kuɗi mon e carnet ji mon
mbajiɗo janggon ɗigga. Yo Allah wallu, yo Allah nuyal en. Wassalam.